fam fiyon jaddon kon jokkinen dum haydar fitaye so wona jomni hange en hankino kala bado non suwa won neddo neddo juldo yetta koltu ar haydar dor ender fasirab ma ada nyaajir dum a hulana hersani neddagal alay ma dum ne kari ko hanila sallallahu alaihi wasallam الحياء من الإيمان. وند جم قاتي. وند جم إيمان. قوي وند جم إيمان بالله جاء. من لا حياء له لا إيمان. من لا حياء له لا لا إيمان له. كلامه قاتي قال نادو. كلامه قاتي قال نادو. إيمان قال نادو. إيمان قال نادو. من يهوت يهقيلي. من بتشي له مات إلهي. كلن هن الله. كلن هن الله. أدون يمتنن. أدون. أدون. aduna woni aduna woni neddo gondo sagu hore neddo gondo sagu hore mum ala churo ala churo ala kadi ala kadi wa amma aduna jati wa amma aduna jati mum aduna ala goni mayda aduna ala goni mayda ala ala chuudidi kubeje nyamde nyamde de nangen fudu nangen fudu ene mutu lewru ndu lewru kodde kodde leydi leydi ni so yaamu dum do wadi so yaamu dum wadi aduna hol ko aduna wadi hol ko aduna wadi so wala moje so wala moje an gollo ko moje an gollo ko moje ñemtini ñemtini neddo mo ganda ko sheedal bol neddo ko sheedal ganda sheedal bol on jida di wala so non jidi ne way ko no wela way ko no wela an waano no Allah wela an waano Allah wela ne la sallallahu alaihi wasallam wela wana ala jogi diine wala mo ganda da wala mo ganda da kulani hersani sayyidum tan afamat odo ala churu ala kadi odo ala churu ala kadi afamadum en wayno letter badade address letter mala address on anda ka do fay on awadi address koldum jamgal alhalima wi yimbe be min de mbodum me ala churu me ala kaju hulani hersani hulani allah biyetedo hersani jul mbodum ya dum tam firti kulen allah neddo won jabbariyan dundariyan sagangi bado ko wela neddo jabdum wona kay o mo yenna o mayata o chaso dum de on wadi non ko sofey gaw ko mayo yo haru jojo yo allah won ballo